Simila mon et Big Weltare TV. Mbade abonné. On jarama. Merci de vous abonner. Don nat nder noppi ma he. Anande to somi ummi ma so yottima do. Arande be mbiyino do mi anda won duppunodo jom galle mum mi anda. Kono ya won mo ko buri bonde dum. Mi haalan ma dum non. Wona on non mi anda o rennani kono o ko dennudo. Won mo ko buri bonde dum min haalan ma dum. Comme Dieyena. Allah jarama kaja. An kay an wallahi kaja. An andi ko moyata. Kaja woni babba kaja an jas. Dum jobirta sama. An kay sa wela mbiam amin sitan ko jibinno ma min ne min siti. Kaja an no mbame tampude ma ni kaja. Kaja. Ar ñamare yara wutta joɗum sood kaja ndar galle mum miiɗa ɗo nan hay goto sona an tan jimmi gona e galle o kaja comment koma kaja haade yiiɗoyo ɗum bo ha waɗa e reedu aɗa adin booji mirude no mbaɗma deeƴ oɗo aɗa bonna feeram kaja ko holɗum wallahi haali goo min sidi ko jibinnomami kaja to min ngal lega lay no mbami lega ngal mboɗo woni notable le lega ngal kala poɗɗo wadde hunde wi wannimi hawnoya ceerno moni hande an ala ko gaddata hen sana baba kam cowi kam reedu an kaja ko mo wonma reedu holon amadou holon Amadou garoɗo o. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bébé. Ayo jodi. Très bien, ça va? Ayo non non. Ça va? Ça va alhamdulillah. C'est. Ça va ta journée. Mara campagne là-haut. Oui, ça va. Enfin embouteillage mais ça va. Alhamdulillah. Bonne journée stressée, ça va? Oui, ça va. Nana comme dire ndioti bien. Ouais, ça va. C'est bien. Ouais. Comme on dit man ko nanda. Ça va. Bien c'est votre télé ça va. Ni ko andañ mi. Dal bi nana sa ko. OK, passe. Ma sof da no. Non pas encore. Merci beaucoup. Regarde. B. OK. C'est bien. Fadi natta. Boso. Dundo. Broso nan do nder sa. OK, passe. OK, jonde. Kaja, oh kaja, Arnold, no Arnold, no may jama ko. Lagi ka bang mamu, asal ko. Oh, belum debo amo, belum debo amo, wallahi.
tan heew bojji jam o fof min dantal c'est normal yalla wurnu barkide amin amin hama yewtide e bam an kay danda ko heew bojji sono wattamo sukkude boor mbaɗa waɗe makko boor ndax watta ɗanaɗe ewa adduno kam ɗo ngo koyɗe jam ngam nande kadi Allah rokkinde jam timmi e dow jam ewa mono amadou ko hono gon kadi ko min jijimo kon ɓe papa sillam kadi ewa nande addini ɗo tan ko konde hande e wiide kadi wono ndewo jeeya ko welani par ce que kadi o kadi so ɓiɗɗo debbo tonnima e sahama ɗum ɗo hettima ɗum wonan sago welata yimɓe ha bammo haɗe mindima aɗa yeeɗo waɗo ndiyam ko feewi on noon goddirode Allah e goto wawa salade e waɗuma tan ko fadde inde nde machallah mi souddiration fof jawdi sodama maaro juli fof sodama heddi ko ɗum ko ƴeewo ko mankaka ko maturité inde nde mbawɗade ɗum complété e ñamdugano ko on tolle eyi alhamdulillah Allah jarama on kadi garson belanoma ɗum no wawma ɗum wadde tawde ɗum noon ko hoddiro Allah so hoddiro ari yimɓe jaɓata welani noon wawi mi jawri ɗum Allah ndax ko Allah fayi kam ɗum ɓe Allah fawa ɗum ɓe min ɓurani wona ɗum ɗo noon on jonniki gila amaro ɗum riiɗo ha hande omo toppitimo hôpital uji makko ordonnance uji makko meeɗa tardu anani caggal noon waɗi ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah min noon miɗe liggi miɗe jogui banque seeɗa jafoɗo noon ɓuranani ni sagam ko inde nde tawa ɗum ɗo komi jogui haaji urgent fouta il faut yettude on jalɗon jaafo ɓuranani mi noon hakke ala wawi noon min no kiri ko ɓuranno kam gara tan kuufatu leyge gona gorgira amadana gorgira foti huɓde foti fembude wallay ko noon yiiɗi kono noon goddiroji Allah ɓe jogui ɗon haaji mo ganduɗa Allah kadi no seedino accude sinno wonano ɗum tan ko ɗum mbaɗen par ce que ɗum ɓurini wallahi o jiiƴama men no ɓurani eyyi minen yaha eyyi waddaro mi ƴeeworo ƴeewo sa ruttimno wiyama komo addata somnaji woddata en beur mañamina momoɗa on eyyi ɗo tan heewo bojji horde ɗo e lefore taariko Madam Chelio. Jam tan. No balidi. Madum ni Mashallah. Tampere. Yata mo na sabo alhamdulillah. Mashallah. O merci kan o seyram bi nena. Be de Khalid bata tam don ke ba. Don chelide. Onon tampere. Jam tan. Seyram de fe. De. Kala to pingi mo yar fon ledde kam. Ala no wadda mi ko koy weban si lawu weban. Madam tampere. Khalid. Na. Min ne sey ma ko bari yetta dum. Wallahi. Ay gilonade fanare joni gallamo. Wallahi kala ko maaye galle ko kanko way. Wallahi. Yo Allah wallu non. Allah woni ballo yo Allah wallu. Amin baba. Allah wallu. Dum fo ba non. Atno min ko ata alhaali inde de. Wonno non mi da wadde ko mawni ko mi no tan jango so Allah jabi. Wallahi jara. Ardo mi rokka inde kadi mi hirsa. Wade bottaade tan ɗo haa ɗo quoi famanan ko wayni ɓayde koni Allah haaji kam noon ko wona ɗum ko aussi mi addi jawdi nan nder crié ko yahaten ko fof ɗi jowi fof ko yimɓe mbaɗa ɗum an hanki tan panede ko ɗum miɗo noddi kom enveloppe moɗo waɗi hen kalis a wi vim addiri jowi ɗi jowi fof ko yimɓe mbaɗat an mate ko mawɗo mbatte inde moom baɗam dem wallahi hanki panede ko ari ɗo addi ɗo kalis kewɗo ko soodi ration fof nen bitik ɗo leli
hay jawdi adori anne kadi adori jawdi haɓar mbiya yiɗa ko famɓe ano kay ko mawni ndi ɗon jawdi ɗiɗi kay mawnat way wada min jiya ka jaar rek ba eyi omo nder jarama wallahi jarama ɓeɗi ɗum ɗon min jiɗa ko fammi oɗon gadda jawdi tan oɗon fof ɓe jiɗa ko fammi oɗon kay ko woyi gadda nagg hanki o ummoɗo adda jawdi an gara hande gadda jawdi mi o jiɗa ko fammi Wah, boy. Kan, kau kali kau ni jangan kamu. Min mana min. Amen, di kan nanya sur mengan dah min mitina. Ih, hai min le kai mana untuk sur mitina. Tahu es ketika di ala kuzin mamu kalan dah tahu tina ni ku ini. La, min kun bajo. Min. Suana an. Ala. Kali kau muncul sama ala. Sama itu no. Min cikman babi dah dulu sekolah ni. Hakilo, oye kau ni kau ada nak. Anu apa ko hali ko to foy dum do ni sidi hollo do gardo non jahni kam me kam won gardo ko donc du coup holno wawi arame ardo wi mi sœur ma nangam so mo wi est ce que jawondiran affaire yi est ce que jawondiran affaire yi ma jahnam eyi tullay de mi kay mi yimo wallahi seriyam de mi haɓi hen tekkere de ko noon an jeeyi mi haɓi hen tekkere an jeeyi machallah kanko kay mo weli jiijam ayi de ko min o arti tani ko kam hay so ñiklaki tan jalat min de arti ewa hande noon koyɗam ɗe ko koyɗe jam no wonno mbiyeten ko alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah kadi nde rutti inde innama machallah kono ko jiiɗa fof haala fof ma waɗ hoore kadi waɗa laaji par ce que hande ko inde nde weli ko fof ko dagui ko ɓuuri ɗum welde addimi noon ko hande mbaɗen ko dagui ko woni dewgal ngal hume